Tabital Pulaaku ko fedde nde anndanɗaa hoore ma, aduna Allah on fof, fulɓe aduna Allah on fof no e mayre. Ko honɗum non? Ko wallindiral, ko jokkondiral, ko weldigal, ko faabondiral. Wonaa koto, wonaa konnaagu, wonaa añude hay e gooto. Si en wondu, wonen huunde wootere, waawen wallindirde e koye men, waawen wallude woɓɓe ɓe kadi ɓe jeyaaka e men. Ɓe jeyaaka e men kadi waawa en wallude. Maanaa wallindiren e maɓɓe, juuɗe ɗiɗi sooɗindirte si laaɓa. Ɗum noon, en ngaɗiraali ɗum ɗo añude leñol goo, walla hutaade leñol goo, walla waɗde maanaa siya woloma. Ɗum alaa toon. Ko en won huunde wootere. Jokkondiren, yurmondiren, wallindiren. Ɗum noon miɗo noddi denndaangal pullo, wiyoowo wiimi, e mbiimi, e wiimaami, fop, kala ga waawɗaa jeyeede, yaa nooto e ndee ɗoo fedde, e ngal ɗoo dental. Wona e maggal, waaweɗaa wallindireede e maggal. Si a heɓii ko weli, ko an e fof hawtata. Fof daroo sera ma. Yo Allah dandu, si a heɓii ko metti, fof kadi daroo sera ma. Inchallah, ko ɗum woni fedde Tabital Pulaaku. Ɗum noon en salminii fof, en accaali hay e gooto. En salminii gila e hooreeɓe wonɓe Bamako ɓen haa e leyɗeele hedditiiɗe ɗen fof, en accaani hay gooto. Ndu haanumi noddude denndaangal e Tabital Pulaaku, denndaangal fulɓe wonɓe e cercle Keñeba. Foti ko a pullo Fuuta Jalo, walla ko a pullo Fuuta Tooro, walla ko a Ñooro, walla ko a Maasinanke, walla kala ga jeyaɗaa e nder Mali on, walla caggal Mali, si tawi aɗa hoɗi Keñeba ɗo, Keñeba ɗo woni ko gollata, haray aɗa nodda e dental ngal, e mojobere nden, yaa tawe e mayre. Hooreeɓe ɓen fof, ga banngal diina kadi, ko teddungal fof, Haut Conseil Islamique, ko teddungal maɓɓe, almaamiiɓe ɓen fof, ko teddungal maɓɓe, e bureau AMIPI, ko teddungal maɓɓe. Hay gooto accaaka. Fof no teddinira, no ɗaɓɓira kadi du'aawu, fof kadi no du'anee, inchallahu.